Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe dirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboub Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma juggude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere suɓane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngal yimɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hetiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo subaka ɗo gam ƴettino noon ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi alarba sappo lewru décembre hitan ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Walf Quotidien ɗoɓe garti e konnguli Anta Babacar Ngom ɗoɓe mbi Anta Babacar Ngom ɓeydima asde ha luggiɗi wonande kay ɗin ɗon konnguli ɗi o suuti o arti ko yuti ala haali ñamade ko noonne kadi e chantier ji ha ni e suspension wonande ɗum ko ganduɗa kay kañum woni ko wiyete ko licencement ɗum kala Anta Babacar Ngom mo ganduɗa kay kañum woni dawriyanko arti e ɗin ɗon konnguli ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde Walf Quotidien kono ɗum ko kam musimen jaydiyankoɓe ɓe garti e CEDEAO o mo ganduɗa kañum woni hoorejo walla ni o mo ganduɗa kañum woni opposant mo leydi Guinée Bissau mo ganduɗa kañum woni Fernando Diaz kañum kay ɓe garti oɗo saaha joni eɗen ɗon namde ɗe ganduɗa kay Fernando Diaz namdimo ɗum wonande kay CEDEAO ɗum koko yowiti e alhaali on ɗon crise mo ganduɗa kay ine tawe toon to leydi e Guinée Bissau hono no weeri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Walf Quotidien jayde Sud Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko crise électorale toon to leydi Guinée Bissau ene wayno tande ko une démocratie mo ganduɗa kay kañum woni ko soha ha gasi ɓe ganduɗa kañum goni koni koɓe ƴetti coktirɗe mbaɗi e posuji mumen joguiti ɗum ko woni ko waɗi gardidi natal muɗum hono jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Walf jayde wiyetede Sud Quotidien kono ɗum ko kam musimen jaydiyankoɓe Sud Quotidien ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni Moussa Balla Fofana mo ganduɗa kay holliti wonande kay ma lawɗitine ɗum koko yowiti e wale ma waɗa réforme uji taw ko réforme uji majeur ɗum koko yowiti e collectivité territorial o ɗum hono no wiiri kamɓe musimen jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde Sud Quotidien jayde Quotidien le Quotidien kañum arti ko yowiti ala haali ɓe ganduɗa kañum woni caɗele ganduɗa kay fuɗɗima teskere walla
kala nden tekkere fuɗɗima lubde hakkunde ɓe ganduɗa kañum ngoni patronat ɓe BTP kam e omo ganduɗa kañum ngoni Déthié Fall hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jayniyankoɓe kono de kadi ɓe garti e Farba Ngom mo ganduɗa kay ko kañum woni Farba Ngom kam e Mabintou Diaby wondude omo ganduɗa kañum woni Malick Mbaye kam e omo ganduɗa kañum woni Cheikh Ba ɓe mbitande ko ɓe ganduɗa kañum ngoni le forum justifiable ko kañum kay waɗi ɗaɓade toon to ɓe ganduɗa kañum woni haut commissariat des droits de l'homme ɗum koko yowiti ara haaɗi gonka mabɓe toon to suudu dumbirdu ɗum ene tawe e jayde quotidien de quotidien ko on saaha noon jayde wiyetede les échos kañum nene naati ɗigaral jayde les échos noon arti wi ko caggal lebbi jeenayyi ɗi ganduɗa kay kanko maire de la commune des Agnam Farba Ngom omo woni toon to suudu dumbirdu ene woni tan de e oɗo altine omo jogori huccodirde eɓe ganduɗa kañum goni ñawoɓe ɓe hono no wiiri kam ko kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde les échos ɗo ɓe mbaɗi e hello mabɓe joyyi ɓe mbaɗi ɗon natal omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɓe mbi ko caggal lebbi jeenayyi ɗi ganduɗa kay o fawama ɗum jungo on woni e suudu dumbirdu guila ñande nogas e jeeɗiɗi lewru février e nde ɗo hitande nde gonɗen kanko Farba Ngom e oɗo altine garowo mo huccodir e ñawoɓe hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde les échos ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde wiyetede jayde enquête quotidien jayde enquête quotidien noon kañum arti ko e ko yowiti alhaali Ousmane Sonko beele ma o jeeye sungoji walla o jeeyata hono no wi ɗum on kon ko yewtere nde fotani yewtede jayde nde wi so tawi en duttima caggal e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi wondude kadi élection législatif e jawtuɗo ko ɗum woni ko jayde nde kañum arti hollitete kay wonande kanko Ousmane Sonko o jeeyanoɓe ɗinɗon sungoji wadde noon wiide Ousmane Sonko fotani jeeyede ɗinɗon sungoji ɗum noon ko haala tan hono no wiiri kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ko wona ɗum ko ɓe garti e ko yowiti ala haali mayde ngel ɗon cukalel taw ko tigguyel ngel ganduɗa kay ko jarawel e lebbi jeeɗiɗi ganduɗa kay mayi toon to crèche goto tawateɗo toon to Thiès taw on ɗon crèche kadi ala autorisation woni tan ala yamirore ɗum ene tawe e jayde nde e jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Rewmi quotidien kañum arti ko e ɓen ɓe ganduɗa kañum woni gollotoɓe e laamu ngu tawa noon ko ɓen ɗon gollotoɓe ɓe wiyeteɓe les fonctionnaires fictifs ɓe mbitande ko waɗama lancé traque kay gam ƴewde andude hol gonɗo holi on e hol gonɗo ɓe hol wonɓe ɓen ɗon ɓe ganduɗa kay kañum men goni fonctionnaire uji e fictif ɓe ganduɗa kay ko kañum men goni gonaɗi e yilede oɗo saaha hono no wiiri jayde Rewmi quotidien ko ɗum ko ɓe garti ɓe mbi ko ina tolni e 89 000 agents ko kañum men kay goni ko mbaɗa recensé ɗum on ko wonno tan ko guila e ñande 30 lewru novembre yawtude wiyete hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Rewmi quotidien jayde Rewmi sport kañum arti ko yowiti ala haali Ligue des champions européenne ɓe mbitande ko Bayern Munich mo Nicolas Jackson kañum kay fooli on ɗon kippo mo ganduɗa kay kañum woni kippo mo Sporting mo Portugal ɗum koko yowiti e Ligue des champions européenne kono ɗum ko kam musidɓe men jayniyankoɓe ɓe garti e on ɗon scandale ko yowiti e paris des matchs ene woni tan de ɓe mbi ko ɓiɗo leydi Sénégal naji goto kañum kay woni ko fawa jungo toon to leydi Turquie ɗum ko caggal nde o tuuma waddemo paris e ɗin ɗon matchuji taw noon on ɗon ko footballeur ko pettoɓe koltino wonde kay kanko on ɗon oɗo saaha joni omon waɗa en placé en détention hono no ɓe mbiri kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe jayde record quotidien kañum arti ko e keblowo kippo gendijo mo leydi Sénégal Pape Thiaw ɗo ɓe mbi Pape Thiaw oɗo saaha joni kay ko yowiti e ngol ɗon doggol ngol ganduɗa kay ko jogoɗo ɓe hande Sénégal ɗum ko yowiti e on ɗon coupe d'Afrique des nations ɓe mbitande ko Pape Thiaw waɗi obligé ɓeydude on ɗon liste walla ala ɗum ko namdal ngal ganduɗa kay musidɓe men jayniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde e ganduɗa kañum woni jayde record quotidien waɗi ɗum beele Pape Thiaw ɓeydat on ɗon liste ha yetto nogas e jeetata au lieu de nogas e jeegomo ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde wiyetede e jayde record quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko adi keɗen gudda jaydeji ɗi en gartat e ko ganduɗa kañum woni ngal ɗon namdal ngal jiɗɗen wadde e bandiraɓe ɓe ɗum koko yowiti e ngel ɗo tigguyel ngel ganduɗa kay hawri e ladial toon to crèche goto tawateɗo toon to Thiès wiyama noon on ɗon crèche ene woni tan de o ala autorisation ngam wadde gollal makko en tant que crèche kono noon enen namdal meɗen fewde e rendo ngo ko tiggu jarowo e lebbi jeeɗiɗi holko waɗata toon to crèche ha kene hawra toon e ladial beele tiggu jarowo e lebbi jeeɗiɗi
place mudum ko takku yumum wala place mudum ko tonto crèche ngallo namdal non ko on jatto dum e commentaire uji di ko do woni ko min kadate modon ha jango soko weli gene alla jaramo jaram jokke yebbe tele modon e Pindi TV